Le 2 octobre, on a ouvert le ciel écolage. Ici, au lycée de Madina Ndiathbe, pratiquement les deux tiers des professeurs sont sur place. La réunion de rentrée. La réunion, nous avons une école. Et là, il y a des gens qui ont été mis en train de se faire. Ils ont été mis en train de se faire. Gongani wayan wayanno soko haande ko yettal Allah ne dikam kala wadante yusuf Allah e usi monni kam para ko wayan adan ni ko naaji en anda chadele e kala in mbay ni kono haaji ni ko mawdum haaji ni madina en heddori do wonno do kono haaji ni be nyaago kadi yo be njuk golle kadi fimni be ndari hande de garangal e kewel mabbe ni holli wonde em jigide darne yide darana de kolo e dum ne be nyaaram non tobbe dum man tobbe tatibir de njewti ko affaire ko fay hankati bittita ko ekol gol lango wadi eram wadi dugol mum widima eram wonde hikka senegal fofu fodirno inscription ngi o wi jinnabe parent de wuji yo gandu ko usam usam hulum hankere wonno ko ujinaaji dil fay les woni dal sa wala mbiya ujina ha unna dil hikko non lamu wi sa usam fudi ko temede jegom ha fayna ujina en den hala non minen min amdi do min pamudi tagal mi mbad no fuñere temel jo dum firtima hekk wonti uñere ele fof gel tugal ma 6e ha terminal uñere fat mata dum inscription ala bu dum fof ko ko rewmien dum ko wonane kala ele gondo en e der lycée gel 6e ha terminal ko wona dum ko en jogi don no ador no wadede woni wadobe baguji be dum kadi en jogi bimisagol gongol woni inscription aux examens en jogi kanyum ko wadare hitande fof ina wadarno uñere temidi wonande wadobe bagbe bag s bag L prime et bac L2 ben elle faut une autre originaire témédi dum ina jaya hen kon non som daka e inscription inscription au originaire bolte so jom waawi hatani wadi dum ardi la gorol fay lay hamdu ina modi wa amma so wawa ina jogi dawal gal dadda woni ha fin novembre ina yida kam yato dum kam ardi kon do do dum modde kam ko inscription ko pour jojjuri won originaire de parce que min kedegem yamiro lam dum wiya sukaɓe ne waɗoɓe befe ɓe kasalika ɓenne hitande foof ɓe gandi parent de vol sukaɓe ɓe mbaɗano temennayyi ɗum ne kadi jeeya hen temennayyi ɗe ko holno mbiru ujunere temiɗiɗi jom waɗonde waɗoɓe bagɓe ni kamɓene ko noon ɗum wayeɓeɓe so ɓe gandi joni 10000 so awammaɗo ɓe mbawi woppude ha fin novembre par ce que eɗen gandi kotti men ɗum muusi aɗa yiya hen jinnaɗo parent dele mo ganduɗa hoorema ene jogui sukaɓe machallah yoɓɓe nayo ha joyo ene ɗa ɓuuri ene ɓuuri ɗon ɗum noon wiide foof ya yoɓon foof la goto ndi muusi so Allah ɗum amin gandi ɗum ɗum tagui noon mi mbaɗi hondani minen amin mbawi muy naade jomumen ɗum ɗon kono nde wonno kadi ko dawal mum daɓɓude woodi minenne min joyiti tan ko wonɓe sin ɓe so yi ha woni novembre tan ɓiɗe gadde gadde alay saago minenne min dokka on dawal ha novembre min mbasa rendinde inscription o frais d'examen o sukaɓe hesɓe ɓe won ummotoɓe école ji lesɗi ina paye collège ɓen ko ujunere mbaɗata kono e nder ujunere nde ina somdi hen eɓe mbaɗa eɓe gabbini hen temedere woni ujunere e temedere temedere nde noon kañumni ko pour dossier de bac dossier de bac eɓe gandi soɓe gaari école collège eɓe jogo ko wiyete dossier dossier de bac pour haɓe mbawa jangguirde gonka école mumɓe e gonka jangde mumɓe sifo mumen foof ko hen lombade ɗum noon ko ɗum woni dossier dossier no toɗɗa men ko wona ɗum ko min jewti e calili noon hankere caɗele kam to batte transfert so Allah amin kewno hen dañde caɗele tigui rigui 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 ha tengti hikka ayi jangde nden sifori ni ɗin foof gandi min foof junggo mumen hen jangguinteɗo jangguinanteɗo e janggo o hay timɓe jangguinde jangguinoɓe foof ene nden pecci caɗele gono en nde transfert mi famminen hen hunde woni élève wona e nokku ene janggo ɗon hankere wi ene yiiɗi faade banggue goɗɗo ene janggo hen ɗum yo yowa transfert transfert o noon ene waɗi no yarata mi hokka yeru tan daɓɓo mbaɗono sen ni walla mbaɗono juuf hande so Allah ittino ɗo e madina walla ko ɗuɗi ko pettaɗo ɓe liggolo omo wonde ɓesgu makko somo yaaha o nawatu sukaɓe makko wonande transfert ɗum wonno muujigu transfert neɗɗo ɗummo gollere noon yiiɗi arde madina transfert o ɓe mbi ya taw élève mbaɗo transfert o kala classe mbaɗa wonde yaa taw adañimo en 10
be jabata gam etude eleve mo ganda no moyenne mako annuel timan 10 dum pour transfert sa yalti e dawal transfert ina wadi goddum ko wete recasement gon ko men wuti ene gandi neda dadi cedel ar nyaaguma ballal ina wadi no ina wada ko talani ko jida no wada wayle wayle don wuli fuf e no sifori ene yaari recasement won eleve ina wada no bak no bak jidu jomu ala hen wadi bak gollere laabi didi wala gotol ina wayno to hebi no double le classe goddo mo wada hitane wadi bak ne woni double didi kam double ha riwama ton am jetto no ben e ngara ga batta ga kadi bak ga bokku jomu sandu ni wayto mudu mum nan hen to fayta den hikka ina wayno classe di kuy bayli di kuy kewmu parce que resultat ma so tawi ko da jaay risa hewan ala saga dañi hewa double lan wadi classe di ngoda na on recasement in wayne hikkum dum ala pamé don recasement to wana transfert ne di war bango wawa adiga hanga dum kam selanta dum do e tayel godde kalam to batte hono classe wudi hande won brok mo ganda nono jinnabe kuddi mun kono hande dum maha gananta gasanta dum adini cadel ecole kono kadi problem tawlo bani kalam kadi ayo jabi ha do tobere wonde fayinde wonde classe wudi classe su ala de boydo kala jini kadi on museji gide ngari to classe ha ndi wodi ngara joni ha le nundo joni classe su tan nando hitani fof idi kale hitani fof o bayle bukra rew le nundo wala so hala man so de gasi ko de jam pronta maran yo gas ami nyaagi hen non verma darnde de wurgo darro gam wallube parce que di ko su paran ko cedel tan on yi hande kala su di fukabe en jodoro e tawni nayo en tato en ɗi ngoyi ni hay jonde sukaɓeɓe ɗum hay sa waɗi ɓeeto ɓeeto ngo an a wawa wiide ko mbaɗɗa ko hoko nooyi saabu mbaɗiɗa ɓeeto ko ha mbawa wadde rewindo ko jangiɗa ko so iggiwal so iggal so yimɓe joddima e banque paɗɗo fode yimɓe tar taw ko mawɓe oɗo gandi ene wawi tribunal premier ko mawɓe joɗima taro e banque alay saago yitere kam wooda ko yii jomum hayso wela ko ƴeewi tan ɗum wiya ko yii walla bon hayso widdi wiite tan ma tuume wonde nawɗa triche taw yarani noon ɗum noon ko wasde ɓe dañde place uji jonɗi e wasde ɓe dañde table uji bonɗi e jonɗi men nan wadde noon ɗiɗo classe uji ami ñaagori on lillahi wa rasuli so tawi oɗon mbawi darnade min hen allah wawi nonndugol ngol ɗo ɓuraten kono kam ɗi ƴeewani ɗo kundira ɗi jokkite walla hayso tawi fofof wawa gasdude kam mbaɗeɗen par seeɗa seeɗa haali gis ko par ce que ɗi ɓoyɗen hannde ɗi mandu ma duuɓi ceeɗiɗi ha jonɗi gasani